Derrabe ko hawti ummatore ndeɗo fu haɗo en andi lamlamɓe gouverneur en préfet en ministre en député en ɓe pat ɓe jalliri ha nokkure ɗo en giɓe lamlamɓe feere feere digam ummago ha grand nord ɗo dilligal suite en andi wurti Cameroun ɗo dilli ha Nigeria pat lamlamɓe ɓe gari en andi laamiɗo Sanusi andaɗo ha lamlamɓe e non o mawɗo lamlamɓe kanko fu yalliri ha ɗo kanko on tammi wadgo nasiha ɓawo man laamiɗo garwa tammi hokkugo nasiha en giɓe lamɓe on pat ɗo gara ɓe ummatore feere feere amma haade de ko gite am gi haade de ko ceedimi en andi ummatore ɗunde nonnon décoration bo bonga laamiɗo Maigari Bello Muhammadu laamiɗo ɓogo yettorake haɗo to ɗo man ɗo ɗum haydini ɗuɗɓe bami wiyata on ɗum haydini ɗuɗɓe en andi hagal meɗen ɗo ɗum ɗuɗai wadgo banni amma hande ɗum ɗon waɗe non giya to banna laamiɗo Marwa mi ɗon haɗɗo diga nane mi yi'aymo laamiɗo Marwa on biyeteɗo Abdoullahi Yerima Bakari o yottaki na o siwa yottagona wallahu alam mais amma mi tammi wigo on to o waran to o wari to o waray ɗo man ɗo to cérémonie fuɗɗi mi tammi wigo mi wi on ha ummatore je wardude ɓe lamlamɓe nangiɓe décoration wagaɗo ummiɓe digam ɓogo dawraje boɗeje bako mbowɗen en giɓe jibbeje ɓaleje hawtade ɓe gafakawal ɓe mbiyata gafakaje ɗuɗɓe ɗon gadi gafakaje maɓɓe to ɗo man ɗo ɗum décoration wattilinga ha ko larani laamuji traditionnel laamuji gargajiya to en andi mo tammi wargo ha cérémonie man fuɗɗa lutti ministre je goto ardiɗo ko larani haala lesdi ministre de l'administration territoriale Paul Atanganji kanko on tammi yottago